yeeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV on calminama salminago nede salminago teddugal en gartiɗo e saaha nde udditi wuumo jaribo subaɓe suudu saɗiji leydi men woni élection mo ganduɗa législative tawi ko wiyete ko anticipé tawi ko taƴaɗo mo ganduɗa Sénégal ina watte hen hakkillaji men no feewi en jaafoɗon ngoɗo ewnago ko ewnago yen garta hakkillaji men enen kala dendagal suɓeteɓe ɓe e suɓotoɓe ɓe enen kala ken Sénégal naaɓe ken ɓiɓe Sénégal naaɓe hay goto arta ɗo tawa jeeyaka e leydi men ƴamde lefol laamu batten hakkillaji e koye men dokoji ɗi hareji ɗi ƴettoje ɗe kala goppen ndentoɗen hande kala ko haala e jaam ene mofte duuɓi ujunere kala bonande haalande ne wawi moftede duuɓi ujunere ndentoɗen haalde haalaji bonɗi haalaji kersiniɗi janggo addoya gacce tawa yonta men so yeehi ayoɓe janggo ɓe ina timto hen wona gacce ɗe majjata ɗe maytata ko salminde bandiraɓe jurade ɓe jarnade ɓe ɗo ganduɗa oɗo saaha joni eɗen gandi gueɗe nan puɗɗo en gartat e goto e musidɓe men mo ganduɗa ko Daouda Moussa Dia golle ɗe gollatono e nder diwan o guila hanki tawi wona hande golle payodinde golle juɓɓuɗe golle teskaɗe golle ɗe ganduɗa ko guila hanki tawi wona hande ɗum noon mboɗo heewide bandiraɓe yo yimɓe ndeno liingu koyngal woto woppide liingu junngo neɗɗo mo ndewdunoɗa e teddugal e fodde guila hanki jaaduɗon guila weeɓani wawaka nde watta muɗum haqqille noon e oɗo campagne gonaɗo e ɗum muɗum kanko Daouda Moussa Dia en jettimo jarnimamamo e dendagal ɓe o yaadi e wondiɓe makko garten hunde seeɗa e ñalɗi ɗi ganduɗa mbaɗama tawi koko ɓooyi wona hande o ɗum ko golle gollaɗe guila hanki e nder diwan mo woni o diwan mo jeeya o jibina o e nder département mo Kanel o e nder commune mo Hoko Ƴeewa e dendagal commune aji gonɗi e nder département o foof ina famni hen ɗo yettaki wadde ko ñalawmaji ɓoyɗi no feewi guila ko ganduɗa ko gila e dekal ngor gila gueɗe kewɗe cuwa tawa yettade wonko waɗnon ha heewi noon ko histoire wadde eɗen jogui inchallah lamɗo jaaɓi kode ko journal mo ganduɗa ko campagne so tawi fuɗɗima kala neɗɗo e mabɓe nelduɗo en élément ji muɗum so tawi Allah lamɗo jaaɓi ma en jaltin ma en dokku email ɗo nelde toon gam wawde saktude saabu kam fof ko Sénégal naaɓe ɗum ɗo ko archive mo joguinoɗen ɗo eɗen gandi teskoɗe jeeɓe ko jiiton ɗo joni ko gonne ɗo ko barkewi ko jaɓɓule ɓooyɗe ko sahaji ɓooyɗi e teddule ɓooyɗe wonno e saaha nde leader naata yimɓe taw ko fijirde e jaleɗe taw ko jewte wona ƴettoje wona hareji wona piindiral ko ɗum waɗi min gartiri oɗo ɗiɗo jilluji bannoɗe nder ɗe guye kono noon no fuɗɗori ni toon to diwan Kaffrine to e ɗo e Dakar e caɗele baɗɗe hen nde eɗen ñaago Allah yo Allah ittanen ɗum wadde ɗo ɗo jeeɓaton ɗo joni ko barkewi hunde e ñalawmaji Daouda Moussa Dia ñalawmaji mawɗi ñalawmaji ɗi ganduɗa ko teddule kadi en jiino way jirwude ko ni campagne wayanno ko fijirde e jaleɗe e yewtere hayso ɓe certi hande ko fijirde e jaleɗe e yewtere janggo mabɓe gondoyi nde gumiɗen barkewi ƴeew ɗo gonɗen ɗo koye wuuro men wiyetego guumal ko guure aada ko guure teskaɗe ƴeew ngal jaɓɓugal ƴeew ɗi pijirloji e ɗiɗo haalaluji e ɗeɗo jewte e ɗeɗo gameje ɗum ɗo wonno hanki campagne no wano hanki wadde journal de campagne fuɗɗima kala leader gonɗo e opposition gonɗo e laamu kala joguiɗo élément mum yo addu ma en jaltinɗo sallah lamɗo jaaɓi en jii guumal ngolɗo jaɓɓugol e ndeɗo fijirde jaleɗe e ndeɗo welnere eɗen jiitan koye men e kala sahaji sen gumima guumal gatten ko haawe wo manggo to banggo asli tarih leydi men wo bayla peeje sow kono en jingal ɗo jaɓɓugal ƴeew ɓeɗo sukaɓe rewɓe e worɓe e ɓeɗo mawɓe ko fijide jaleɗe yewte ko gamri ko janodiral haymo wondani mabɓe naate mabɓe wiya mamin kawon hikka somin ceerta moon on gonta ɗum wattude ɗum ko ndenɗirago wonno to banggue campagne eɗen ñaago bandiraɓe yo gartu hen cakkitoɗen ko women wawde noon ko dande maayo ngo ganduɗa eɗen gandi ko fulɓe e soninkoɓe koddigal jongal bangal fayida ƴeew jaɓɓugal ngal
yino yimɓe jaarata moni fof ina softi moni fof ina heño moni fof ina dañji koyte ko kawgu ina dañji koyte ko teddugal bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ewo Piindi TV e jayde nde ganduɗa ko jayde campagne ma musidɗo men Mohamed Ndim arɗo ko kañum ardoto gueɗe ɗe tawa eɗen jaada e makko mbiɗen en paltaki opposition en paltaki parti au pouvoir en paltaki mo ganduɗa ko neɗɗo telɗuɗo kala gadduɗo image mum e campagne muɗum haɗa kay ko pulaar haalata eɗen ko pulaar kalten ɗo ma en paam ɗum no hannirta ni henna eɗen jii noon ko wayno hoko ƴeewa eɗen gandi tedduɓe bannoɗe toon ko wayno poolel diawɓe ko wayno poolel awluɓe ko wayno ɓoki ladji en podlal en wodobe en guyki samba diom en guyki koliyaɓe en bappale en hondolde en ɗum foof nan ɗo ma en gartir hen e ɗin jilluji so tawi allahu lamɗo jaaɓi yeeɓiyankoɓe o Piindi TV udditi rumo l'an 2024 ko fate sumgoji suɓaɓe suudu sarɗiji yo fuɗɗo e jaam bersere jaam tawa en e jaam